fof inde yettode hande amin ɗo e Anne Maris e place mo gandanɗa hoore ma ene notiro inde Babacar hande noon ko ñalawma haran en gandi so haran ari mawɓe men holno mbaɗiranno kilifaɓe holno mbaɗiranno rewɓe holno mbaɗiranno kono worɓe holno mbaɗiranno sukaɓe ɓenoya ko wiyete ko tabalaji ko hay ñagoyo halis walla ɓe ñagoyo lacciri kono noon fof koye Piindi TV ha joni eɗen ɗo e place Babacar en tawi ɗo bani men debbo indima yettode Gaza Diop mi tawima ɗo e place Babacar ka garɗo sodde tim walla no jiiruɗa haran hikko e haranuji ɓennuɗi bon alhamdulillah ko ni tan min ƴetta conséquence franchement ko ni tan min gurdanno ɗum voilà ko ni tan min gurdanno ɗum mais min yaɓola tan so tawi kadi waɗino ɓeydare hande kadi c'est suivi mais sinon alhamdulillah ko daña ko ɗum tan ƴette voilà alhamdulillah ene ɓe fof mbiɗen kono hewɓe nana ngoye liggey ala halis ala e haran oɗo mo gandanɗa hoore ma ko ñalawma hande holno gurdata ɗum e famille ma holno gurdata ɗum kadi ɓesnuma alhamdulillah rabbil alamin so wona weltare sabu wurde ha tawate kadi hitande ara aɗa faami aɗa woni sellal dari koye ma e sellal won wonnoɓe ɗo ha kewi hande ngala ɗo yere a faami te aɗo nen a ɓurani ko heydo Allah ɗam an Allah rokkimo tawe hitande ɗe en yetti Allah alhamdulillah kadi yafanade fattude ɗo woni kadi wurdude weltinande yimɓe galle mumen a faami c'est le minimum qu'on peut faire voilà joni noon ko fate golle ɗe mi nanata haala wonde ligguey ela ça c'est sûr e caɗele ɗe no mbaɗi no fewi vraiment anen ndi wonto jiita hen saji yimɓe aɗa yurminaɓe ɓe sensible des fois y a des situations qui sont difficiles aɗa faami mais nak min ñagonoɓe tan yallah waɗanta jaam aɗa faami un jour peut être ça va changer mais nak dara yombol aduna ko ɗum ha dara ɗeman Babacar hewɓe nan ɗon gara ne mbiya ko yettewo ngu no seeri no seeri e ñalawma haran hande an peut-être o mataw sa ari a haaldata e Babacar a yaltinat tan total non alhamdulillah ñi sant yalla rek voilà ñi sant yalla Babacar aussi il n'a pas de problème voilà wadde min beltanimama ha woni gonga e jarama merci aɗan prépare harano no fewi alhamdulillah no fewi way somin gari mamin ñam lacciri no fewi mon ñam ha machallah nawton lacciri inchallah rabbi Allah jarama merci beaucoup jarama merci Babacar ko kilo ñaata nga jaay jelu ko 3700 ah 3700 yeta séri de séri tuuti parce que fendo do harande nen ala ligge de duda dali sala sikirde lendi donc wara menen men sakata be ngade 30 ans 40 ans men jogi wono men jogi def beyngu men jogi sukaɓe donc min ala ligge ɗuɗa e leydi sina sabuli ɗo le gollirde hara vraiment faala yo ustu vraiment jama o heɓa walliro men ɓe heɓa ɓeygude amen nde ñaama haray ko ɗumen faala yo wallirmen saabi Allah kono ɗon wonno seeri mi faala ya ustu eyyi eyyi Jadi kalau tu, dia bayar transport. Mana itu tuai itu lagi. Jaga direktur Não vou. gara inde yettode mi ko Mouhamadou Moussa Ba Mamadou Moussa Ba mi tawi mamɗo e tewo ka garɗo sodde tew min ko argo sodugol tew mi ari kono tew wonno seeri koko ɓeydi walla ɓeydani koko ɓeydi joni minen min ko ɓeydi kon minen min heewa golle ɗuuɗa julɓe Allah woni ɓurde men wallude min ala heɓɓe min ala ligge min jogui ɓe nguuli min jogui ɓiɓɓe ligge ɗen ɗuuɗa haɗa ko ɗum ɗon ɓuuri men jaɓilde e nder saha fewndiɗo julde tankare ko fewndiɗo ɗo on ko ɗum tampini men
hare me faala en wallu men sabi Allah wadde ballen jeunesse o hewɓe sa nandimo ɓe mbiyat ɓe ngala liggeyi ɓe gollaɓe kono noon sinno neɗɗo fof sino ko sago mum haran so ari cooda tew gonɗa e bandiraɓe ma gonɗa e sehilaɓe ma ɓiɓɓe ma e siddiɓe ma kono noon neɗɗo fof yo Allah hokku ɗum kadi ko waɗiri haran neɗɗo fof Allah hokku ɗum ko soodi tew e lacci kono ñalawma haran hannde holno préparé ta ɗum hande préparation sinami ɗo dari mi ɓawo Allah hay hunde mi e jogaki ala hay hunde ko woni heɓude mi daña hunde sinami ɗo jooɗore bawgal Allah e julɓe Allah e kilifa dina e kilifa aada Sénégal haray men tori sabbuɗi e nder ɓurme men toon haray ko ɗum tan yo Allah hokkuma wadde haran soda tew soda lacci ha halisma heddo allahuma amina on jallama merci beaucoup on jarama Allah jarama on jarama koɓe Piindi TV ko ɗum wonno micro trottoir mo DJ Thiate Show addanno mon e Piindi TV yeɓiyankoɓe ɓe on jarnama e partage gol on jarnama kadi e yebde on jarnama kadi e wadde commentaire kono ɓeyde wadde commentaire ɓeyde partage min jiiɗi hade harano woɗɗoyde dañde une semaine walla 2 semaines taw Piindi TV dañi 2 millions ha 3 millions abonné wadde ko onon jeeyi Piindi TV ko onon gaddana ko weli ko ɗo e Piindi TV ñalawma haran wonno hande e reportage mon mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida on jii client ji ɗi ɓe kalde Babacar kadi haali no yeyrata tewngu client ji ɗi kaali ko coodata ene seeri yo ussu wonɓe gandanɗa hoorema gaari ɗo mbi ne daro pour so yimɓe gaari totta ɗumen ko coodi tew noon hedde ɓesguji mumen Sénégal ne muusi yimɓe ne tampi golle ala tampere nde ne heewi chômage o ne heewi wadde noon ballen sukaɓeɓe par ce que sukaɓe jogoyto leydi janggo wadde noon ko ɗo e nder Piindi TV yo Allah hokku en wadde ni haranuji kewɗi en ɓeydi en ustaki yo Allah wat jaam waɗa suturo ittana en oɗo covid 19 ha laaɓa e nder aduna o wadde noon oɗon mbiye wadde haran jaam haran cellal haran kisal yen battanima wuuro en ɓeydi en ustaki ko ɗo e Piindi TV c'est le meilleur